jadi dam arhe to halam jaba wala kala nanne hol na khadi do bi dem ko sulli mi ko min naji so fonna be dalanga de leel ko ko tri way def moko on fa do den he de ko baaji e he na bandam arhe to halam kandira be ngume ko bodi be melli ko be wani e ben kandira be ngume ko bodi be melli ko bolo ba jol o ko jimi do be wani e men o ko jimi do yo ga Person 12 orang bab mal jay info ko ko wato ser ko wata intro do bab mal anor jimol umbe bernam farema an woni gen yangi tambi kiram lañu rodi ngam yiddi bamtare leñol labi tigrik an won dande leñol Wali rukare ndu gusage e kolaje jimde may haadujuma fakko famille fimbe bibe leydi gandim ayanim la final e gandal el has baba ma ande di jangge amian honi ngake joderde kanyor motibo solobe gonno are mi bangi ma taw furgani walle ma afriye jitta senegal leydi ma na hale fuuto nokuma fodduma ena anda majinobe ala walidi gudobe el has baba mal sahama reni areni sahama sabu golle ma e balle ma kali sabu yiddi hoore mum ko darnaare lañol mum haalo bi gita golle ma e balle ma el has baba mal manena be onde ni gida liñol el has baba mal jangon hen okay mum ayata may okay baby etije Magas, il faut qu'on vous fiche. Bayri, notable, j'ai donné Jody. Culture quoi? Et DJ, take your break. One. Yeah! Yeah! Ha ha ha! Yo! Mi ha estampi e yidi bamta de donti ho ko kande mo musi tampere nati bone mbadi loke loke futa kewi magas kalbaji da magas magas kalbaji da magas preza jindara ki iwenyoti na ki lam wallani hakila jibudi meji pawdiri suka kande ke futa gasi de wone musi Ragal boni cholli nyami di boro saaji boni ragal boni cholli nyami di boro saaji boni jotté le musi ran waati dande la ñool mo la ci baba ma ko yebbe jamay holam to dala ko mi la wera
We'll be right back.
nam do ma nga wadi ndiyam Jamaji dingre, obe sabatabe,